weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi ba fata dingiray fallemma ko waktu yoni ha to ñoro jombu ko kame masina ene jeeya e gardini kabruji men to leydi sénégal région mo fatiga ne woni sunare mawde gam teskede jaltugol aduna debbo ɓurɗo hewde duuɓi e ndera diwano ɗum ko ñalawma hanki o yaltiɗa ɗon ko duuɓi temedere e nogas e goho hitande to leydi Mauritanie nden ka ekisal ɓeydama to kerol hooso hakkude men sénégal ha fema to jama kame ndera leydi ndi kala gam yiilade ɓe nayo waɗɓe ladde guila jamma heccanki o taw ko dumbanoɓe tumaɓe e ndera pelle ceɓɓitiɗe to leydi Mali guure jonde taweteɗe nder région mo gawo ala konoɓe balɗe yo jaltu ɗin nokkuji ɗin guure kala keeɓi duppede ɗum ko ñalawma hanki o to leydi guine konakiri koolaɗo kuuɓal tambiɗo diineji leydi ndi ɓe dañi jododade yogay pelle dawri yankoje leydi ndi gam hollide yoɓe joddo kamɓe ɓiɓɓe leydi ndi kala beele leydi ndi wona e jaam gam haɓade seppoji jeenaya nduɗo henna lewru kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Benin Nigéria ma jaa ha to Centrafrique kame Tchad ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yaduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko temedere métaire ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigo ji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire mbadden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma Calil Mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde are dow moɗona onon yiɗɓe kanŋe e haalisa ko baylo tafowo ngana kettinaɗo e golle moma nunɗuɗo joɗɗo jungo so tafanima a ligge dande ñallata ko yeɓede Mamoudou Baylel Sy gorko mo mbolo yela tafowo ngana kettinaɗo hande o guddiɗo mbayla yaadu kay jamanu inniraka bijouterie concorde ene tawe to Douala leydi Cameroun
kono hande kadi ene tawe e nder capitale Dakar to wiyete Parcelles Assainies unité 21 so tawi ari ha Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani marché Dior waɗɗani Brioche Dorée o waɗɗani monument Serigne Bara ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 ko ɗon tawete bijouterie Concorde yaadu kay jamanu kono kadi bijouterie Concorde haɗani ɗon tana ene jogii montoraji ngarɗuɗi taw kadi an jiɗɗo cuɗari mbandi noon sa jokkodire bijouterie Concorde ma heɓen kollaɓi haɗani ɗon tan aɓe joɗi lone luxe moƴƴe jaaduɗe jamanu kame cuɗari taw kadi ko ɓornoteri ko wiyete cuuboji moƴƴi joɗɗi jaaduɗe jamanu kono kadi sa yiɗi hebde hen kollaɓi jokkodirta koye bijouterie Concorde wattu woɗɗu mbaɗata ko 00 221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78 343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi WhatsApp so Douala leydi Cameroun so tawi kadi ko Dakar lamorgo leydi Sénégal bijouterie Concorde e dow moɗon tafanma kanŋe tafanma halis yaada e jamanu kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɗe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya e GSM dañen jama ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tatere fina yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayyi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ɓustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ɓustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni
ceerno Djiby Sine andina dendagal kine mum kadi omo jogui leɗɗe ummide to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji usaɓe ndewago kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗen leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen kaw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji baklidi hoore mum ha habba walla on jano borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko taweteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya so tawi ko leydi Sénégal eden dangal ɗe ñamoje franc CFA ko temmennayi CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva wonande yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 03 67 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andin dendagal kilineɓe mum ha tengtino e taweteɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeeɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mona guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mona Saydou Abouba balɗe nayyi hande tugganma aset alet altina talata ko Daka Madina Gounass jooɗi ngam himmirande balɗe sappo taw kadi ko dewal Allah wonande zicrude e duwade e jangude Qur'anil Karima ɗum noon yaaɓe Daka kala ko duwa kala ɗen mbiya allahumma amin ya rabbi ya rabbal alamina jeheten ko toon to Fatiga région Fatiga wasi wonande debbo ɓurɗo hewde duuɓi e nder région muɗum kanko noon inde makko ko mam Coumba Fall mam Coumba Faye jafuɗon yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e ɗiɗi o dañi noon ko duuɓi temedere e nogase goho woyi aduna koye commune mo Jofera ko hanki wo yalti aduna kam ɓuuri heccude taw kadi koye guerre mondiale 1914 1918 kanko ko hanki o yalta ɗon tene kadi hollitama ko neɗɗo kewnoɗo cellal no fewi guila to jiiɗe ha e nanɗe kala koyeɗen gueɗe kala o yaade jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene duwano ɓesguji Sénégal naɓe kala ha tenti noon finoɓe e nder région mo Fatick nde tawno wona hunde wemde yiide oɗo saaha e nder rendo meɗen horejo leydi Sénégal Macky Sall hanki windi ɓattake ngam jarde baroɗe teddugal taweteɓe toon to leydi Égypte foɗodiroɓe wonande kuɓeri nde duuɓi nogas ɓen fettoɓe toon ɓe baroɗe Sénégal yaaɓe toon juwi macceji joyyi ɗin macceji joyyi kala koɓe folɓe tene kadi hay bi goto ɓe nannaka ɗum noon caggal nde ɓe kippodirno e Nigéria ɓe dañi polgu Mozambique ɓe dañi polgu kono noon kadi ɓe kippodiri e leydi Égypte ɓe dañi polgu ɓe kippodiri e gendi Bénin ɓe dañi polgu hanki ko kamɓe lappi Tunisie wonande tati e ndiga ɓe qualifi ko fati banggue final ɗon final noon moɓe jogori hawroyde hakkude mabɓe e leydi Nigéria musidɗo men Oumar Dembel Diallo kame hodre Pulaar ba maɓe garanen ɓurde yañade kabaruji moon ɗemngal Pulaar taw koye coftal balle e nder jayde moon Weltare TV kanko mawɗo ndi o holliti weltare makko no fewi faade ɗeɗo henna baroɗe teddugal taweteɗe toon to leydi Égypte Sénégal naɓe wurɓe toon to Tunisie oɗo saha ko winditi e yidde artude e nder leydi muɗum maɓe gona temedere capanɗe nayo Sénégal naɓe wurɓe toon taw kadi wi noon ko Bilal Sall on Bilal Sall noon woni gardiɗo association
Sénégal naɓe taweteɓe toon to leydi Égypte no wirino jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal wonande kala ɓiɗɗo Sénégal najo taweteɗo toon to leydi Tunisie jiɗɗo artude e nder gendi mum ne wawi winditade ɗo ambassade mo leydi Sénégal taweteɗo to Tunis beele wawa artude e nder leydi muɗum ɗum ko caggal haalande wonande ɗum ko caggal haalande wonande hoorejo leydi Tunisie nde haalno gila tan nogas e goo lewru maydu ɗo hennandu keddorɗen koye on fannu wonande frappe France dégage kamɓene ɓe kolliti oɗo saaha moɓodiral mabɓe ko fati banggue sisam sisagu hakkude guuri ɓaleji kamɓe boɗeji ha tenti noon wonande oɗo henna lamɗo leydi Tunisie ko yaltini ko ɓe erima Afrique ɓaleɓe kala oɗo saaha nde ndungtoto kala ko fati banggue produit ji diwoji toon to leydi Tunisie taw ko jeeyeteɗi yoga e nder leyɗele ɓaleɓe Afrique keddorɗen koye Sénégal gartaten koye jaydiyanke Walfadjri woni Pape Ndiaye mo ganduɗa kam ɗowanno yewtere pesirgal caggal no nde waɗi toon haalande mum ko fate banggue gueɗe ɗe haali taw koye dossier wonande site botte hakkude Adji Sarr kame Ousmane Sonko no haaldi e ɗiɗon fannuji subaka hande o wonande hojjiyanke makko holliti e nder jumre nde o holliti wona ɗum wonno fandare makko haalde omo fiɓi yafnade wonande procureur omo fiɓi yafnade e nder ko haali ko ɗum ko ñalawma hanki caggal nde o ñalli toon to tribunal caggal mum noon faati ko toon to commissariat hande noon ene gasa o accite walla ni o ɓenine ko hen wonde kala so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde ma en gartoy hen kolda wonande mouvement kolda debout e gardegol Abdourahmane Balde ɗe kolliti hanki mette mabɓe mawɗe no fewi ɗum ko caggal gollotoɓe hôpital régional mo Kolda nde ɓe moɓodiri hanki kamɓe kala ngam hollirde mette mabɓe e rade hoorejo leydi ndi Sénégal kame gouvernement mum kala wonande hôpital mo Kolda oɗo sahani woni e caɗele mawɗe no fewi ala kaɓirɗe ala kadi gueɗe kewɗe mantiniɗe ko hunde tan weddade kono kadi hanki hewɓe gulli toon directeur gardiɗo oɗon hôpital aɓe mbiyamo tan yo iwɗon yo yaaha caggal hôpital o ala kala ko woni e dow muɗum ngam yiddemo yiide mawɗo leydi Sénégal ɗum jeeyi sababu o natani gueddere holliti o ñamata o yarata so wona mawɗo leydi ndi bismomo hooreɓe laarodira nden noon o yaltina ko yiɗi wiide mawɗo leydi ndi ko o wiya ɗuma o holliti wona yiddemo haalis tagatamo yidde joddade e mawɗo leydi ndi on biyeteɗo Abdoulaye Mbaye to jeyaɗo toon to Thiés holliti ɗuma ko goto e terɗe jeyaɓe APR biyeteɗo mawɗo wadda holliti ɗum hanki o ɗo saaha o natani gueddere o ñamata o yarata Benno Bokk Yakar finoɓe to Kaolack oɗo saaha ko luural ko fati banggue meeting mawɗo moɓe jinno yuɓɓinde on meeting sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to Kaolack kono kadi dañi pecce e luure hakkude APR kamɓe ɓen Benno Bokk Yakar ardiɓe ɓe waɗi hen luural manggal no fewi mbete on meeting ma jogor soynade on ñalawma walla ala ko e wonde kala oɗo saaha koye luural ɓe goni ala kala ɗo nandira heena to Cambérène woni korosma Cambérène ko nokku banjotoɗo yimɓe no fewi subaka e kikiɗe kala ɓen dawoɓe e golle mumen e ɓen jippotoɓe ganduɗa ko korosma mettunoɗo yaade no fewi so tawi a iwi banggue Padoua walla a iwi banggue Colobane walla ni a iwi banggue Technopole ko nokku mo ganduɗa mettuɗo yaade no fewi gam kewide ɓittodire hakkude yimɓe otoji e goɗɗum kala ɗon noon mawɗori ndi suɓino wadde ɗon pont ngarɗuɗo beele newna ya ngara o ha ɓuura wawde sukkitade ñande aset jawtuɗo henno oɗon pont croisement Cambérène udditama hewɓe kolliti hen weltare men mawde no fewi waɗa saaha hewɓe kolliti ɓoyannoɓe ɗon kala so gaari kewi tan ko wadde ɗon dumunnaji seeɗa ɓenno kono kadi wonen kolliti pont o no udditira ni ene nawma ha goɗɗoya taw kadi ganduɗa faade hedde banggue Padoua taw wona toon panoɗa ɗum ne kadi ɓe kolliti hen yande mabɓe wona hunde fonde fewde no fewi to Joal jeeyaɓe parti démocratie Sénégal woni PDS moɓodiri turpum taweteɗo toon to Joal ɓe kolliti gam heɓanade candidat mabɓe ko fate banggue 2024 keddorɗen koye politique haalande Cheikh Hadjibou Soumaré addi haalullaji mawɗi e nder leydi ndi e jiyanɗe certuɗe ɗum noon
ko caggal ɓatake mo windine waɗi namde nayi kono kadi o lawɗini hen wonande oɗon dawriyanke mo leydi France biyeteɗo Marie Le Pen nde wanno jillu moma e nder leydi Sénégal on e hoorejo leydi Sénégal joddinoma e nder nden jonde o holliti mawɗo leydi ndi rokkiri kene tolno e milliard uji jeeɗiɗi woni 12 millions koppreje euro milliard jeeɗiɗi e koppreje France CFA wonande on Marie Le Pen nde nanggantamo kanko mawɗo leydi ndi candidature makko fati banggue 2024 ɗin konnguli leelani ɗi jedda taw kadi yeddi ɗum ko ɓen ɓattiɓe mawɗo leydi ndi ha tenti noon on joguiɗo konngol gouvernement o kono ne kadi gardiɗo APR e nder diwan Thiès kamɓe hewɓe e wonɓe ko wayno Abdullaahi Saar en wonɓe kala kolliti ɗeɗo gueɗe ko gueɗe cofɗe no fewi fotani yaltude e hunuko oɗo henna dawriyanke mawɗo janoɗo ha woni hoore jagoɗo e laamu Abdoulaye Wade taw kadi ala kala ɗo fawi ɗeɗon konnguɗi guyka hewka teskaka e nder Dakar taw kadi jomumen gonata koye motoje so birtimama tan bifto sagma walla mbaɗayma goɗɗum jeeyi sababu tato tumanoɓe ene gone motoje mumen toon to gare Bomari C ɗum noon ko caggal nde ɓen teski kalani wonande gendarme ɓe wonnoɓe ɗon mbaddi hen tato mbiyama teb joyi heddiɓe dogui ene jiile soit taw yitede so taw yitede to point E tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon ko brouette so taw ko baɗɗo béton tedduɗo no fewi kañum yani e maçon goto to 9e étage on maçon noon nde yani ko ɗon e ɗon wasi fittande mum to VDN taw kadi on maçon biyeteɗo Mamadou Ba mo duuɓi 17 ɓiɗɗo guinenajo goɗɗo gañima hen ene tawe e cuuɗi safara gam hebde cellal muɗɗum keddotoɗen koye leydi Sénégal filñitere wannode 2021 wonno koye lewru mars ko fota banggue dossier siti botte taw kadi ganduɗa ko hakkude Adji Sarr kame Ousmane Sonko ha waɗi 14 suka keddi e nder ndeɗon fiyande ɓen jinnaɓe ne gullito ñawore guila nden ala kala ko keeɓi hen ɓe kollitiɓe porti plainte taw ko toon to sédi yawo beele ɗiɗo hen leskoji mbawa waɗede waɗɓe ɗen gueɗe ɓe mbawa rewnede lawola jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garanden kikiɗe hande o toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeheten ko to e Mandina Mankagne fodde 2 kilométre hakkude Ziguinchor. Holko kewi toon ina wayno oɗo Barthélémy Diatta suka jaarowo e duuɓi 18 ina wayno Sazar Atum Badiane to e Kastunor nder Guinée Bissau ina jaggi mo fewde joni lewru ina ronka yo woppumo ina wayno MDCN ɓe kamɓe robelaɓe Casamance ɓe jeehi toon ina wayno laamu Guinée Bissau yeehi toon yo woppu fof o jaɓani woppude kanko Sazar Atum Badiane ɗen gandi duuɓi jawtunoɗi kanko jagguno ittannoɓe minuji ɗo e nder Ziguinchor nder Casamance ko kanko jaggunoɓe joni noon o jaɓani woppude kamɓe MDCN ɓe robelaɓe Casamance ɓe nuusi noon hakkude mabɓe taaƴi ɗum noon o natti ardadeɓe haade ɓe ñaaguimama mo jaɓani kamɓene ɓe jalte makko hande o natti ardadeɓe ɓe cirti so en garti ɗo e nder Ziguinchor village artisanal Ziguinchor kamɓe ɗe ɓe kolliteɓe gonde caɗele fodde duuɓi ɗiɗi ne wayno tourisme ɓe jiyani tourisme haɗat tan ko to e Cap Skirring addi ɗum noon ko aéroport o ko toon woni ndega aéroport parani sukaɓe ɓe ɓe janguittuno wonnoɓe artisanal fodde 60 suka ina wayno goto mum fof woppi joni golle ɓe peewi ko e gollade e jakartaji ɗum no ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe peewani hay hunde yo laamu ngu waw wallude ɓe beele tourisme o ne wawa yettitade ɗo henna ina wayno so tawi en gartiɗo e nder commune Adiyana en kaalino ñanden ñagues kamɓe ɓe dañino caɗele ñande aljuma nde buubi ñaaki ngari toon aña kamɓe añaka naaɓe janomi wiide buubi ñaaki garino toon waktu juulal mabɓe kamɓe ne juma eɓe gone nder juma o imam ode wonko haali imam o wi fodde aljuma fewde joni balɗe 4 juma o ko uddaɗo kañum hoore muɗum ko dafanoɗo holɗum buubi ñaaki ɗi pinno ɗum yeehi hôpital Ziguinchor arti nana leeli o waɗi discours makko no on ewnima préfet yo waw walludeɓe ɓe pompanaɓe ɗiɗo buubi ñaaki nana to nder juma to nana dow soro to ina wayno balɗe 4 juma o udditani hay goto juulani hen
ɗum noon ɓe kolliti yoɓe mbaw wallede beele ɗiɗo buubi ñaaki ina ummo ɗon ɓe mbawa artude e juma maɓɓe kono noon ha joni juma o nana uddi ɗum noon weltare tv musidmon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yo Allah ko walde jam. Amadou Isaga Kebe allahumma amina ya rabbi a yettinani haala ka noon ɓe kollitino an hoore maɗa aɗa juliyanno toon kono ɗeɗo henna balɗe kala ene wayno ka dumtiɗo oɗon jumani tena wiyi hayso udditi a wonta juuloy toon ɗon ndeweten jeen to leydi Gambi tawyin toon koddanene Abouba oɗo saaha ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo leydi Gambi gonɗo e jillu mum nder leydi ndi gam hirjinde yimɓeɓe ko fate banggue binditugol kayit jibinande kame carte consulaire koddanene Abouba. noon tigi mbiyen jillu ngu ganduɗa ambassadeur mo leydi Sénégal ene waɗanno ɗum e nder leydi meɗen ete Gambi taw kadi waɗi ɗum ko jibinande leydi Sénégal naɓe gam wawde hebde ko wiyete carte consulaire e carte kayit jibinande ene wayno o heeɓi yaade to Gunjur, Sagna, Tanje, Bourfoud, Birkama, Serekunda ha ɗon to Banjul. So tawi ko Gunjur to adori ɗo o fewni ɗon 16 carte consulaire e 11 extrait de naissance woni kayit jibinande. To so tawi ko Sagna 66 carte consulaire so tawi ko kayit jibinande ko 4 fewna ɗon. So tawi ko Tanje 106 carte consulaire so tawi ko kayit jibinande nde ko 55. So tawi ko Bourfoud 206 carte consulaire 40 kayit jibinande. To Birkama 147 carte consulaire so tawi kayit jibinande ko 64. To Serekunda 117 carte consulaire kayit jibinande 137. So tawi ko to Banjul carte consulaire 35 so tawi ko kayit jibinande 104. ɗum ɗo noon so rentini ɗum fof ene wayno carte consulaire o heeɓi fenande ɗeɗo guure fof 963 woni 963. So tawi ko extrait de naissance 415 woni 415. ɗum ɗo noon wonani beelamma mawɗo ambassadeur o ha tengti kadi e ɓe gollita ha tengti kadi e ɓeɗo Sénégal naɓe jaaɓi wadde déclaré ɓiɓɓe muɗumenete gam tan wawde hebde ko wiyete kayit jibinande leydi Sénégal gam tan kala ko leydi ma waɗata gam aɗa wawa tawede hen. ɗum ɗo wonani beelamma mawɗo kanko ambassadeur o taw noon mo yaade hen honorable député diaspora Birane Sakho wondude Khadim Diop mo ganduɗa ko kanum tigui rigui woni ɓattiɗo mom ene wayno holliri beelamma makko mawɗo ha tengti kamɓe ardiɓe ASEC ɗo e nder leydi men Gambi woni pelle Sénégal naɓe fof ɓe kolliri beelamma mabɓe mawɗo e Sénégal naɓe no jaltiri mbawi hollirde ɗum ɗo tigui rigui no hannirta ni enete kodde Abouba gam weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗo e Serekunda. koddanene Abouba to Serekunda leydi Gambi sen giwi to Serekunda leydi Gambi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie nden kay kisal ɓeydama gendarme toon to Kerola hakkunde leydi ndi Mauritanie kame Sénégal woni ɗon ɗo taccirgol Rosso ha fenma Jama kame nokkuji goɗɗi kala ko wona ɗum ko kadi nden kay kisal ɓeydama e nder wuuro Nouakchott kono kadi oɗo saaha mo gonɗen caggal ɓe nayo ɓoccitiɓe nder kaso ɗum ko jamma heccenke o taw ko salafiste en tumaɓe jihadiste en hen ɗiɗo ñawanoɓe kaddi gurdam e kaso ɗiɗo heddiɓe hen goto duuɓi 7 goɗɗo duuɓi 10 ɓen kala ko waɗɓe ladde ha hande cuwa taw yitede ko wana ɗum ko noon kikiɗe hanki o ɓen tambiɓe nden kay kisal e wiide jayde Al Akhbar ɓe natino e galle goto toon to Dar Al Naima on galle noon ɓe nangui toon yimɓe ɗiɗo ko wana ɗum ko toon to PK kadi ɓe natino e nder galle goto école goto kono kadi haydara koɓe tawi toon ko wana ɗum ko subaka law hanki o ɓe dañino ɓen garde présidentiel en ɓe dañino fellude oto goto taw kadi ko hedde pont wonande boowal ngal laaɗi diwoje ngal tonsi wonande ɓe nanguino toon ɗiɗo kono en keɓani andude holko jeyno oɗon sababu ko wana ɗum ko jagorɗo affaire étrangére mo leydi britannique erima ɓiɓɓe leydi mum taweteɓe nder leydi Mauritanie nde dentoto no feewi guilay woni nokkuji ha e goɗɗum ɗon ɗo on jagorɗo affaire étrangére mo leydi britannique e nder konnguli makko holliti wasata taw wonɗo janggu fewjete e nder nokkuji ɗi ha tenti ko wayno lamorgo leydi Mauritanie ɗum jeeyi sababu rentini yimɓe makko e nder oɗon fannu ko wona ɗum ko gartaten koye hoorejo leydi Mauritanie bannoɗo jillu mum
tonto Doha lamrugo leydi Qatar wattindi tonto Émirats Arabes Unis to Abu Dhabi hanki wattindi ko tonto Madinatul Munawwara subaka hande o arti tonto ngendi makko noksoda bowal laaɗi woje to jaɓɓimo toon ko hoore jagode leydi ndi Mouhammada Wul Bilal mashhuda kame yaadiɓe mum kala kanko mawɗo leydi bannoɗo jillu makko e nder leyɗele golf keddorɗen koye leydi Mauritanie jagorɗo tambiɗo ko fate banggue laylayti renɗo kame kesamago ko fate banggue transformation numérique yuɓɓini jonde heblo nden jonde noon ko fate banggue nden ka internet ɗum koto université mo noksoɗa gam tambade kene tolno e balɗe joyya kene tambo nden kay kisal taw koye catal TDL ha leydi ndi ɓuura wonde nden kay kisal to banggue internet a teskama altina hanke o subaka wonande galleji tati tambiɗi weeyo ko fate banggue laylayti rendo internet e nder leydi ndi teskanoma kuppino dumuna jonɗo seeɗa hayso artino caggal mum e nder ñalawma o hebde connexion wonata hunde wemde no feewi ɗum noon ko moritela matela singitela ɗeɗo hen kala hanki internet mumen ustinoma no feewi conférence ko fate banggue gueɗe ɓamtoje ya ngara weeyo dow hakkude jagorɗo to banggue boli dow hakkude jagorɗo weeyo to banggue laaɗi diwoje kame société tambiɗo ko fate banggue galle bowal laaɗi diwoje ngal woni afroport ɗeɗo gueɗe kala ɓe cifodiri hanki cifande joni no feewi ko fate banggue gueɗe ɓamtoje ya ngara hakkude bowal laaɗi diwoje kame jagorɗo tambiɗo oɗon fannu nden jonde fuɗɗi ko hanki jeegom ha jeeɗiɗi hande ne gasa hooreji leydi Mauritanie ma tawto nde tawno fawa koye dow teddungal makko keddorɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo Allemagne to banggue affaire étrangère woni Khadija Keela waɗi jillu mum e nder leydi ndi Mauritanie o dañino joɗodade e hoore jagorɗo leydi Mauritanie Mohamed Wul Bilal mashhuda wattindi joɗodade koye gardiɗo suudu sarɗiji no leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti noon ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Allemagne kame leydi Mauritanie kono kadi kanko jagorɗo o holliti leydi Mauritanie ene woni e demal ɓamtare ha tenti noon to banggue faggudu gueɗe ɓamtoje gendi leydi Mauritanie batu mo jagorɗo gaynaka yuɓɓini woni wulde Ousmane on batuno o yuɓɓinimo ko hanki toon to Joyrata gam teskede baali kewɗi ene gonde peste ko ñaw wiyete noon équipe timmuɗo mo banggue médical tambiɓe oɗon fannu oɗon saaha kuccani ɗeɗon golle beele kadi wonande habtade ɗiɗon ñabbuji teskaɗi e nder diwan mo Joyrata le conseil constitutionnel leydi Mauritanie hanki udditino dossier ji Mouhammad Wul Abdullahi Saar ɗum ko caggal ɓen hujjiyankoɓe wonande gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie ɓe gulliti wonande suudu ñawore ndu ɓe gullitoyi wonande nokku tambiɗe tugnorgal leydi ndi ɗin dossier ji noon hanki jawanama kono ko talata hande o ɗi guddita gam yurnitade forme ko fate banggue ñawore Mouhammad Wul Abdullahi Saar ala kala ko keɓɗen hen taw ma en gartoy oɗon kabaru to leydi Mali e nder diwan mo Gao woni région mo Gao kono tolno e guure jonɗe seeɗa kañumen goni duppade toon ko wayno Badji Gouma kono Badji Gourma ene wonde Ashram ene wonde Ashrana kame Kimpa kame wuriden Kimparana kame Kani Bonzo ene wonde kani Bonzo ne wonde Sarakala ɗeɗo hen guure taweteɗe nder région mo Gao kañumen goni duppade ɗum ko caggal nde ɗen pelle jihadiste en dokkiɓe wonande balɗe nde ɓe jaltata ɗiɗon nokkuji ko fate banggue lewru manduɗo en ndu woni lewru manduɗo en ndu woni lewru février manduɗo hen ndu koninkoɓe leydi Mali ɓe faama taw kadi sakti ɗum ko direpaɓe kolliti wonande nduɗon lewru wonande koɓe bila e nder hay hakkude mabɓe ɗen pelle joguitiɗe armée ji kene tolno e 153 fittandu woni koɓe jooɓi hewɓe hen ɓe nanggui ɗum kene tolno e 79 taw ko tumaɓe ne maldi e ɓen woni nangaɓe hen kene fonode ɗiɗi PKM wonande PKM 74
wonande PM DLRAC taw kadi ɗum fof ko fetilaji ko kinɗe fetilaji kene tolno e fetilaji nogasa woni koɓe tetti hen 15 base woni koɓe nder guiti kene wona jeeɗiɗi oto woni jeeɗiɗi oto jeeɗiɗi ne wonde 46 moto kala dañi duppede hen kono kadi ɓe kolliti ɗin groupeaji joguitiɓe armeji mbaɗi kene tolno e 16 taw ko jango kene wona cumuji 6 taw kadi ganduɗa ɗen gueɗe kala kene fota wonde jeeɗiɗo konin koɓe mbasinen pittali mumen nogas e nayo gañima ɗum koye fiyande ndeɓe mbadda taw koye lewru maydu ɗo hen ndu tan gouvernement de la transition mo leydi Mali holliti yowi to fannu muɗum wonande kaldigal sifande Alger 2015 ɗum ko caggal wonande nde laamu leydi Mali tuumi wonande ɗen pelle ha tenti noon mouvement Alger waada mo kiidal yaɓɓude kene tolno e 11 kuulal ngal ɓe kalduno to banggue wonande sifande jaam hakkude Bamako kame pelle joguitiɗe armeji taweteɗe nder leydi ndi deke filti ko kaldigal ngal Algérie yiɗi ummitinde ala kala ko jogori naftude hen haydara syndicat gollotoɓe e nder jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali kolliti puɗɗitima hofgo mumen ngoɗo hofgo no ɓe puɗɗiti ko 6 hanki ha faynma 10 nduɗo hen lewru taw kadi ganduɗa golle ɗe kala koɓe ustuɓe golle minimum koɓe ustuɓe ɗum taw ha hande ala kala koɓe keeɓi e gueɗe ɗe ɓe gulliti to banggue laamu leydi nde jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali ne wonde hoorejo jagorɗo muɗum woni Chokela ko guela mayiga taweteɓe taw ko toon to Doha lamorgo leydi Qatar e nder conférence loni juɓɓinade toon guila 5 ha 9 nduɗa hen lewru gam yurnitade leyɗele ɗe ngala gueɗe ɓamtare no fewi beele mbawa wallede to ganduɗa ko jonde jottonde e kala duuɓi 10 lawol gotol e nder ɗiɗo hen mbaadi kanko on Chokela Kogala Mayga o jokki ɗandugal makko gam haaldude joɗoɗade e jagorɗo to banggue golle mo leydi Qatar jokkodiral nandire ciifande hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi yoga e mbaadi gollodirde école aji kame mairie ji taweteɗi e nder commune mo Jankan commune mo Jaka ne tawe e nder nokku mo mbiyata Tummora taw koye serko mo Bafulaɓe usubi dana taw kadi ganduɗa ko ɓen joguitiɓe armeji tuumaɓe e nder diwan o jeeyi sababu noon guila aljuma école aji kewɗi goddin toon mairie ndi kadi oddi gam rentade ko fati e jangoji to dire wuro wiyetego Isia Feya toon kadi ko bileɗo Saydou gardiɗo woni directeur technique ko fati banggue cellal ɓalli diwan o kañum bifta hanki taw biftima ko worɓe joguitiɓe armeji andaka noon to nawa wi taweteɓe toon e nder diwan o ɓe noddi wonande autorité ji leydi ndi ne mbawata wawde fabade haɗeɗo hen gueɗe walla ɓen wadɓe ngal baɗala mbawa yiitede laana ndi wawa giwka toon to Tunisie guila ñande asen nde jettinoka toon to Bamako lamorgo leydi Mali 150 tawitonoɓe hen 29 ko debbo 13 ko suka ko wona ɗum ko ene ɓeydino hen ene ɓeydino hen 51 ɓen giwno ko toon to Luanda Angola taw ko ɓiɓɓe malinaɓe wonɓe toon yinnoɓe artude e nder leydi mumen ɓenne kadi keeɓi fartange artude nder leydi mum taw ko jukinoɓe toon to Luanda e wiide laamu leydi Mali to Guinée Conakry c'était timmuɗo taw kadi ɗowi ɗum ko koolaɗo kuuɓala wonande diineji taweteɗe nder leydi Guinée Alhaji Camara Jawara o dañi joɗoɗade hanki o RNAD e wonde UFDG mo sellu Delen Diallo gam kaldigal nde ɓeena nottoto jungo weeɗago taw kadi weeɗi ɗum ko gouvernement leydi ndi beele jaam duumiɗo ne artay leydi ndi e yewde seppo ngoɓe jiiɗi wadde ñande 9 ngon seppo noon wayi kono elle dawriyankoɓe ɗiɗo woni Sidia Touré kame sellude len Diallo jaɓani nande ɗum ala koɓe jiiɗi so wona hanki erade ɓen yaadiɓe yimɓe mabɓe kala nde jaltata e kewendi on ñalawma ñande 9 gam hollirdeɓe e yeeso wonande gouvernement o oɗo saha gam gueɗe ɗe manki yonnande gouvernement ko fati e banggue no jogori leydi ndi ni hen to leydi Côte d'Ivoire ko pettiyanke bal goto nottortoɗo inde Moustapha Silla mo duuɓi 21 taw kadi koye pettowo e Racine Club Abidjan kam wasi fittanu e nder terrain football
ɗon ɗo fettannoñede alede hecci hanki o ko ɗon tan teɓɓiti nde saami nde heddudaki e wonki moma kono kadi andaka taw ko jeeyi oɗon sababu Abidjan hanki o digali mawɗi no feewi kame ƴiwonde mawde saabima subaka hande talata o yogay leɗe taweteɗe Abidjan ngala ni kuɓɓama ni ndiyam taw jeeyi sababu ko central mawɗo ɗo ɓe mbiyata CUE taw kadi koko sumi jeeyi sababu ɗum ko ɗin digali kam e majali tekkuɗi no feewi no wondi e ƴiwonde mawde hanki jippinde walla ƴiwonde hanki mawde to Abidjan subaka hande o Burkina Faso sappo e ɗiɗo jamburu mbasi pittal men to wuro witengo ori sa to wuro witengo orima gon wuro noon tawete koye diwana waygoya taw koye région mo nord taw kadi ganduɗa ko ɓen sukaɓe wonnoɓe kabina ko ɗon worɓe joguitiɓe armée ji cokke mabɓe kure jeeɗiɗo mbasi en pittal men ɗon ɗon hen tato kure tawi ɗumen koye galleji men tato heddiɓe jokkitoyi ko toon to hôpital kono kadi ko worɓe joguitiɓe armée ji mbaɗi nde ɗon fiyande Patrice Talon hoorejo leydi Benin taw koye jayde LCI nde o bismano ko fate ɓengue namde jaabowoji hakkude jokkodiral Benin kame France hakkude jokkodiral Benin kame Russie hol hen ko haali o holliti ala kala leydi nde o firata leydi gondi ndi jokkodiral leydi Benin ne jogui droit e fodde jokkodirde kala leydi ndi weela kono jokkodirta e leydi Chine ngam hoynude walla famɗinde leydi France walla jokkodirta e leydi France ngam famɗinde leydi Russie ko wona ɗum ko leydi Benin ko leydi joguidi ndimagu hoore mum e jokkodirde kala leydi ndi weela taw wona tan sa jokkodire ndi leydi firti ko ndi e leydi ma taw ka jaltuɗe mum walla ka joguima caɗele hono no yirata e kala saha leydi France so tawi yogay leyɗele Afrique jokkodiri yogay leyɗele ko wayno Chine walla ko wayno Chine walla ko wayno Russie mataw ɓe jirata ko rungade leydi France to centre Afrique ex ko gardinoɗo leydi ndi woni François Bozizo gonnoɗo e nder gonnoɗo e nder position mo rebelle taweteno toon to N'Djamena lamorgo leydi Tchad ko toon wanno exila yalti leydi Tchad ene tawe to Guinée Bissau leydi Oumar Sissoko Embal jeeyi sababu yademo toon ko beele jogade nden kay kisal makko wi jagorɗo affaire étrangère mo leydi Tchad ɗum noon ko gila tati lewru mars leydi Guinée Bissau holliti ene wawi mademo siftinde on kanko on François Bozizé gardinoɗo leydi Tchad caggal nde yinno ƴamde lefol laamu e woteji jawtunoɗi heɓano taw toyi ko robelena to leydi Tchad penira caɗele hebde carburant ko wayno essence gasoil jesela hande ko caɗele mawɗe no fewi nder wuuro N'Djamena yogay guure mawɗe kala ɗum jeeyi sababu ko fate banggue station ngaji kewɗi guddi e nder ɗiɗon diwannoji to leydi Ghana Christian artude taw ganduɗa ko oɗon fettiyanke bal tawanoɗo ne maayi ñande 17 février toon to turke yerɓande leydi ko ñande 4 ndu lewru wonno jeenayse makko o jogori wirede ko 17 nduɗo henna lewru e tawtorede fettiyankoɓe bal mawɓe hono makko en kala to Nigéria ko pelɓodiral musgal waɗi e nder leydi ndi ngal pelɓodiral noon ko hakkude Boko Haram kame ISWAP koccatal l'organisation état islamique woni Daesh Boko Haram ko fedde jibinade nder Nigéria gila 2009 taw kadi ardino ndeɗon fedde ko Mohamed Youssef oɗo saha woni porte parole fedde nde ko ɓiyum on jaltuɗo aduna woni Abou Moussaba al Barnawi on woni porte parole fedde nde ngal pelɓodiral waɗi koye nder nokku biyeteɗo Gudum Bali noon ne tawe e nder diwan mo Kukuwad e nder état mo Borno wi Jaka Zala ko on holliti ɗum ɗon wonande nden fiyande ngal pelɓodiral hakkude ɗen pelle ɗiɗi daraniɗe taw ko jihada ngal nden fiyande jeeyi sababu ha temedde ɗiɗo neɗɗo wasi en fittano mum taw koye hakkude ɗen cate ɗiɗi woni Ishwaba kame Boko Haram teskama noon ko ɓuuri en mayde ko sukaɓe e rewɓe taw koye ɓen jeeyaɓe e nder Boko Haram walla ni e nder Iswaba jolam jaɓeri to leydi France hande gollotoɓe leydi ndi e kala sifa golle moɓodiral manggal tugganma subaka ha yetti kikiɗo ngam ha hande hollirde gouvernement leydi ndi yo yatir caggal ko fade ɓengue kuulala
ngal ɓe jaltini e yaade foftorde so tawi kay ala kala ko gasi hen kamɓene ɓe kedra en caggal golleji kewɗi gartirama ha hakkude ko wayno yogay woni laaɗi diwoje yogay gueɗe to banggue gollotoɓe nder leydi ndi kala to leydi Turki ko fati banggue présidentiel 14 mai gorko mo duuɓi 74 woni Kamela kam oɗo saaha lundiɓe gembi gam huccodirde walla ni gembodirde combat mawɗo no fewi hakkude makko e Recep Tayyip Erdogan ɗum waɗata ko ñande 14 mai ko fati banggue présidentiel leydi ndi to leydi Turki keddoɗen yerɓande leydi wannode toon ñande 6 lewru mayduɗo hen ndo wonande ko fati banggue qima mo qimi ɗum boñ windere nde kame loni ɓe kolliti so tawi koto banggue dégaji ko boni hen ko ene qime 100 milliards koppreje dollar kene fotto wonde 50 eko fawi ujunere fittandu woni ko heddi hen guerre hakkude Russie kame Ukraine nokkubireɗo Bahmuta hande o woni toon ko pelɓodiral bongal no fewi ko wolde musde no fewi nden wolde noon oɗo saaha mo gonen koninkoɓe leydi Russie jiiɗi tan kono adde Bahmuta ko wona ɗum ko koninkoɓe leydi Ukraine koko darti oɗo saaha sembe mabɓe ustima no fewi kono ɓe jaɓani jebbilade hade wuro ngo yande nde tawno wuro ngo ko wuro wango important no fewi wonande leydi Ukraine horejo leydi Ukraine haaldi e koninko mum so tawi woni ɓe mbawanani yoɓe jatir caggal kono ɓe kollitiɓe mbusata ɗum noon oɗo saaha ɓe ɓeydi tekkedi e kewendi ha wuro ngo wasa nadde walla wasa yande e juuɗe leydi Russie keddorɗen ha joni koye joolam jaɓeri jagorɗo mo leydi Israila to banggue nden kay kisal woni Itmar o holliti police mo leydi Israila dartinta kelgol galleji wonande Palestine naɓe taw ko doga molto ene nder diwan o mbiyata dow diwan mo mbiyata Suhada taw kadi gaɗa guila 2021 ɓen dongaɓe ne molti ɗon hayso lewru korka darima ɓe dartinta kelgol siftinde on ene hewno so tawi lewru korka ari kala ko fati banggue haare hakkude Israila e Palestine darto ha lewru ndo maayo kono o holliti ngol kelgol hayso Ramadan darima ala kala ko dartoto hena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garande en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena